Marama, mi torike ma, ittu souci e maaɗa. Acca nananaami ko moodi ma, ko nanananoɗa ko moodi ma, nananaami ɗum. Ko goonga, o yehi, o waɗi lebbi ɗiɗi ni, o alaa yiltitaade ko suudu. Ittu souci e maaɗa e ɗum. Tertoɗaa mo. Mi torike ma, mi jeeji. Nanande. Nani, papa, ko tertoɗaa mo fes, no yiɗirɗaa mo non, itta souci e maaɗa, sinaa ɗum. An kadi a waaloto ɗo, nawna, lettoɗaa ɗo, haa maaya, tawta moodi ma ɗon. Kori ne ɗum ɗon aray nafaali mo. Ɓuttata e ɓiɗɗo mum. Ko goonga. Ɓiɗɗo feewaali. Nenejo alaa ko waalo ɗon ɓuttina. Annde a ñaamuɗaa ko ndiyam wontata. Alaa ɗum ɗon ko ɓernde ɓuttata ɗon, bappa. Tigi no wuuri ɗon kadi, ɓay ɗum ɗon wonki kanko Allah jogiti. Kono ɗo. Eey, ko goonga yewtuɗaa ɗo. Kono ko aduna ɗo, mi nanay ɓe wiya ko muññiiɗo fooli. Ko mi innata ma, muñño fa ñin kadi. So tawi mo waɗude ɗi peeji ɗo, ko ɗi mo waɗa ɗi, mo waɗde ko woni waɗa ɗo, ko tawde aduna o waajaaki mo taw. Kono nande aduna o waajii mo wo, o dogay o ara haa e ley koyɗe meɗen, o tuubana en. Ko mi yeetuma kan ɗon. Min mi yiɗaano ɗum ɗo, ɗum ɗo hewtude, no hewtude ɗum, ko ɗum ɗo mi wonno mi faalanooka. Sagan nun hari o janngayno nun o wona ɓiɗɗo julɗo ko fof ko yiɗi kon, kono ɓay ko ɗum ɗo ƴettani hoore makko. O golli kanko kadi. Gasi, enen ɗum fof meɗen hinaa ɗum ɗo faalanoɗen. Ko faalanoɗen enen kadi hiyen joomum no jooɗi e nder VA-wal. Himo jooɗi e bureau ta ko yimɓe jooɗoto rangondira, rangondira. Habbo mo fiyo siñanɓe kaydi. Ko ɗum ɓurnoɗen faaleede. Kono o jaɓaali. A jaɓaali, hinaa an, hinaa min. Muññoɗen, itten hakkille men e makko fes, wasi o araano few ko aduna. No gasa. En yiyoya yeeso résultat ko yaltoyta ɗon. Raabi ko wureere yiite saggini ka reedu am. Kono o jaaraama. Aɓe. Jaaraama. Hino satti. Hino satti. A nanii ko mi yewtuma ɗo kon? Nani bappa, kono goɗɗo waawataa ɗum ɗo yo ɓiɗɗo mum yaltu yaa wonoya lebbi lebbi si arta. Goɗɗo inna ɗum ɗo, na yo jooɗo e miija goo maa ɗum goɗɗum goo. Sake si mi yewtima ay ni, a waawataa ɗum ɗo. Yewtuɗon ko. Sattay e an, sattay e an fota. Nani? Jooni satti e ma ɗum, satti e an ga. Si en waɗaali attention, na en fof maayata ɗo jooni kadi. Mi nani bappa. Jaɓu noon, a nani kono a jaɓaali, woni ko mi faalaa ko ya jaɓu. Mi jaɓi bappa. A jaɓi? Mi jaɓi ko. Hara mi tawtaali ma ɗo yoomi hannde kadi fii makko ɗo, miɗo yiɗa ƴetti souci wonditi fii makko. En faamotiri ɗon? Mi jaɓi. Gasi. Mi yiɗa haalita fii makko on ɗum hannde kadi. Mi jaɓi. Jooni en faamotiri ɗon. Mi jaɓi. Ɗum ɗon mi jaɓantaama ɗum ɗon, frère. Mi waawataama jaɓande ɗum ɗon. Hiɗa jombi, même pas hay 6 mois on waddaali. An hinna lan ɗa waawi accude on ɗo yaha. Mais est-ce que ɗa miijitaade an moƴƴo? Ko portojo noddi lan. Portojo Suisse. Portojo an Suisse. Non. Oya, non. Oya Samuel. Samuel noddi lan. Si yaalare moƴƴa. Samuel ka woni ɗon, mo wondi e ɓeynguure makko ɗon. Hiɓe wondi ton, kono non, ko menen woni gollude, ko entreprise gooto men woni. Bro, awa haɗi non yaada an e ɓeyngu ma. Wata yaadugol e makko. Bro, anndi ko Conakry, anndi ko Conakry ni. Donc, ɗa hooli mo accidugol mo ngol ɗo ni liberté, kanko to e suudu ndun, ɗa hooli mo. No ɓana mi fe no mi yiɗi mo non, o leer o ni, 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 o leer ɗo. Fayda, mi lanndi mo wona golla. Mon frère. Ah, mi lanndi mo wona. Ɗalete mi ɗaynata ma frère. Mais debbo, yiɗi mo wota hoolo mo. Est-ce que ɗa anndi? No, on ɓeyngu an ɗon, mi nanma goɗɗo ɗon de, mais la yowi confiance o, hoore makko total. Mon nani. Total. Hey. Parce que mo wondi Qur'an. Deux, mo juulay. Trois, mo feewi. Quatre, o waajoto lan. Cinq, piiji ɗi fof no moƴƴi ka nder suudu amen. Alaa ko mi alan, ko mi fenana ma ɗon. Hey, min ko huunde wootere mi yewtowa. Hey, goɗɗo mo ɓurɗa hoolaade on, ko on janfoto ma. Nden ɗon non fenaande, mi fenanima nden ɗon hannde. Mais kurta mara ɗum ɗon, mandiɗa. Abonan tun. An ko faanɗaɗa hennugol, ko wiyo mi acca ɓiyo ngal ɗo kanko tun. Yeah. Ɓe na ko mono mi accirta mo ko an. Ko Non, non, mi jaɓantama ɗum. Non, mi jaɓantama ɗum. Min on confiance ɗon. C'est vrai, confiance danon hakkunde men. Mais min mi wata rende ɓeyngu ma, frère. Ɓay na mi fenane. Wata rende ɓeyngu ma. Min kam on ɗo mi jomba. Hiɗa andi yimɓe ɓen ka wonɗen ɗo. Joni, par exemple, ɗo ni, si woni joni bimbi mi aray kama. Kikiɗe mi aray kama. Yimɓe ɓen ko innata joni, ayi, o acci ha ɓen modi makko yehi. O are profitugol ɓen gorejo. Joni non fof, t'inquiète. Ɗin piji ɗon. Franchement, je suis désolé. Non fof ella ala. Joni ko mi faalama innude. Miɗo yaade nder 2 semaines. Jour tigon ton, yaw randanana mo visite, lanɗa mo ko nenu o be joli, fito suno ha mi ara quoi. Problème ala joni. Mi daaray. Kono noon ɗum ɗon, je te promets rien. Fi on noon, ko debbo noon, frère. Faami. Mi yaa ɗon joni, mi yamo e piiji goono toon. Lan anndi le, min etano mi wayno. Piiji goono toon, ko mi jaɓata ko hoore am, mi jaɓata goɗɗo go waɗa ɗum. Mais, je te promets rien, mais mi yaha mi ndaara mo kala. Inchallah. Mais en tout cas, ɗum ɗon, je te conseille. Piiji goono toon, so tawi woni o waawata yaadde. Haray ɗaɓɓu ɗuma goono toon. Mais boulevard yewgol acca mo. En tout cas, c'est une mauvaise idée. Goɗɗo ko mo ɓurɗa hoolaade on, ko on janfato ma. Mar ɗum ɗon fota ma antuɗa. Joni, may yaadoren, ndaaren ko no watten hannde ka. Joni, ko mi faala ɗo tan taw kama en taw. Ɗum dayndi kon ɗon e jo directrice amen o. A yewta fii ɗum. Ko ɗum fuy haalananno ko. O haalanno na debbo o hooletee. Mi faamaali on tan ɗo. Ɗo non, laaɓanii lan foy. Ko maa mi immoo mi yaha haa mi tawa mo. Mi fewndita mo goonga. Tima. Na sikka mi ɗigi o. Kono nenan, ko kamɓe waɗi lan. Wallahi ko kamɓe waɗi lan. Onon ɗo waawi nawnugol ɗo ronkol lan noddugol téléphone o moye? Ɗo joɗa mi maayi ɗo waray mi. Non. Ɗum ɗo billahi nene, ɗum ɗo welala. Onon ka ɗon duwano lan noddugol o moye? Mi addana on mbuuɗi. Ah, ɗo ƴette o 500 000 ɗo o moye yawon ko hôpital. Ay, mi anndaali on sella. Nange ɗo. Si a memini lan ɗi mbuuɗi. Si a memini lan ɗi mbuuɗi. Si mi bentike ma taw ko yeƴƴitiɗa o ko min anndi ɗo, na fii miɗo nawni. On sella on ƴettata mbuuɗi yawon. Mi wi'i. Mi faalaka fii ma, mi faalaka fii mbuuɗi ma. Mi faalaka mbuuɗi jina. A nani? Ko mboyno nene mi wi'i. Mi faalaka mbuuɗi jina. Acce ɗum. Mi faalaka mbuuɗi jina, nani? Ara men joni mi naɓan ko hôpital. Mi wota ñawdam. Mi wota ñawdam. Wota ñawdam. Mi faalaka fii ma aduna e laakara. Siɗa faalano mi ñaama mbuuɗi ma ɗin, a waɗayno ko mi wi'u ma ko wona e juuɗe. A nani? Ɓay non Allah waɗi a suɓanike hoore ma ɗe, ɗo ko suɓaniɗa hoore ma o ɓay kan anndi ko ɗum jokki. Mi faalaka fii ma aduna. Jaltana nder ga, accana mi suudu ndu yardi. Accana suudu ndu nder ga. Mi harmini fii ma aduna e laakara. Yaw. Ko mboyno nene, yaw. Mi ala e juuɗe. Yaw. Moi, j'aime pas ça, quoi. Maman, arrêtez. Joni gasi goy. Joni gasi, a wowlay français o. Anndita huunde wootere mi yewtete. Mi yewtete huunde wootere. Hankin sila marno ɓiɗɗo inneteeɗo Raabi. Min Marama hannde mi alaa on ɓiɗɗo. Baaben ma ko mi ndaɗɗo mbay ma haa o waali o ɓutti hannde ɗa wa'anin mi waɗon. Ka mayɗo yeeso am. Ka mayɗo yeeso am, mi yallike fii ma. Yaltana kadi e suudu nder ga. Yaltu. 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 Mama, onon ko ina toon ɗo yo mi yaltu ɗo. Ah, ko min ɗo wonɗo dikkuru mon, on jatturu mon ɗum. So inni noon yo mi yaltu kadi, problème alaa e ɗum. E waawi yahde, mi muññike ma ko mi muññi baaba e ma jaara. Mi muññike ma ko mi muññi ko mi yalti ka nder reedu nena, mi muññike ma, he, mi muññike fii ma, yaltu. Mi yallike ma. Mi wi'i ya yaltu. Awo yaltu. Yaltanan. Yaltu, memu yaski. Memu yaski. Mi wi'i ya memu yaski, hay mi wuppuno ma no ɓuri. Immo yalta. Mi wi'i ya immo yalta. Immo, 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 memu yaski, immo, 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 yo rawa, immo, yo, yo, memu yaski. Yaltu, yaw. Yaltu. Ñande nodduɗo la mi artuɗo ɗo, billahi nene mi artata. Yaw yo rawaandu ndu, yaw. Yaw yo kuddi. Yaw yo barewal ngal. Allah halkiti fii ma, hay mi uppuno ma hannde no ɓurani. Yaw yo bareeru ndu, yaw. Yaw yo rawaandu. Allah halkiti ma, ko ɓiɗɗo goɗɗo goo mi newnono no ɓurana ma, mi yawno mi uppuno ma ka caangol. Huɗaaɗo Allah. Allah nakkasanii ma ko wonɗa yare ɗo. Hus. Annda ko no Allah addani mi ɗum ɗo nder ka. Anndi goɗɗo, si a nananaali goo, a nananaali ɗi, frère. Mi yewtuno ma, mi haalan ma ngol konngol, mi répète. Ñande fini weeti o, ñande fini weeti, frère. Goɗɗo a ƴoƴƴa e heɓa ɗen hakkille. Mi haalanno ma de. Na wasima mi haalnaano ma, mi haalanno ma, bien sûr. Bro, na wasima mi haalnaali ma. Mais ɗum ɗo fof noon ko an ɗaɓɓi, parce que mi haalanno ma, je t'avais prévenu. Goɗɗo he yiɗu mo ta hoolo mo, frère. Hannde ka aduna on fewndi ɗo, ko huunde wootere tun marɗa goɗɗo. Si ɗa mari, waɗan mo, mais ta habbor déjà himo remercie ma fii gono ko. Hannde ko ɗum heɓuɗa ɗo. Ɓayle mi haalanno ma, goɗɗo, a yiyay mo ɗo hannde, ira mo, ñalorma mo, tiggi mo, buumi mo, waɗi ɗi piiji ɗin 9 e 10. Mawɗo, an e on son fotti jemma, an e on son fotti jemma, frère. Mi haalantama quoi, billahi wallahi. Ɗum ɗo kan waɗi hoore ma. Ko ɗum innama yimɓe ɓen, ko arnakugol jama on ɓe woni. Parce que so tawi na ɗum ko a heɓi confiance e makko. Mais hannde, ay ka o yaltan ma ɗon ka. Et pourtant le kadi mi haalanno ma. Parce que milan anndi woni, mi heɓi ɗum, bro. Hay si ma mi heɓaali ɗum, grand jam buyno ɗo mawɗo. Ɓe aray ɗo ɓe fiyansa jiyo haa ɗi fof. Mais jiyo on si woni haa o yehi toon, o dubla ɓe. Pan, ma ɗum nde mo ara ga tawata jooni planifié mawɗo. A wonda e makko ɗo duuɓi 800 ma. Ɓe wona ɗon minnu ma. Wonda e maɓɓe ɗon petit 1 an, 2 ans, ɓe ronka jiidaade. Sikka hara problème on quoi. Mais mawɗo hara ka ɓe wii ɗon karak, ɓe jogiti ɗon. Te no woodi woɓɓe ɗo, bro, kamɓe ne. Hakkunde en Allah ne. Si woni haa ɓe anndi ko dow to wonɗa mari, ɓe hokkete woni e bini. Ko ngal ɓillan taw, ko ngal ɓillan. Nenan inna mi jombo ɗo, ko ɓiɗɗo yayan. Ko siɗɗo an non. A faami? Hara ko sike yaltintantala felo ko mi miija. Bro, ko sama kala. Ndikka mi jombuno janano goo, hara ko waɗayno lan ɗin piiji. Bro, hey, janano ba, woni siɗɗo ma ba. Neɗɗo bonɗo on ko bonɗo. Bonɗo on kan ko bonɗo tun, frère. Ko ɗum min namma goɗɗo, depuis law mi haalantino mo, yiɗu mo ta hoolo mo. Normal. Debbo. Ete bani Adama. Allah tagu debbo haa gasi haa wii mo, frère. Jooni noon an ko an, on ettotoɗaa fii mum inna way an a waaway hoolaade on. Non, ça marche pas. Ah, frère. Jooni mbaɗi ko mi faala. Min, yo mi arrête jombugol ngol tan. E, sa jaɓino, a waaway no min no mi wayri ɗo ni, frère. Ni la malle ɗe porte la mari ɓiɓɓe ɗiɗo, ɗe porte. Addi ɓen ɗon. Mais bro, est-ce que lan jombi? Mi jomba. Mais hannde ko ɗum ɗon wonno avantage on ɓiɓɓe ɓe. Hannde kadi ko lutti ɗo, frère, ɓen ɗon si ɓe mawni ɗo. Min ko si mi junni miijo seeɗa, min kala mari ɓiɓɓe. Ah. Kono ko nena woni sonjude lan quoi. Ko nena woni sonjude lan. Non, c'est pas facile. Mawɗo, hey, affaire jombugol. Piiji kono ɗon. Haya ɗiɗo goɗɗo mo tiggi. Ma ya, no woodi tiggiiɓe hara ɓe feewa. No woodi kadi ɓe tiggaaki, bro, hara ɓen no feewi. Au fait, ko apparence yimɓe ɓen mari. Mi anndaa si ɗa faamude lan. Jooni noon e hoore ɗum ɗon fof, ɗum ɗon fof ko Allah suɓanto ma, a waawataa suɓaade ɗum tun. Donc si Allah hawrindinii ma e moƴƴo, hara a yettii Allah. C'est ça. Si hawrindinii ma kadi e hoto, hara a mali, hara a najii kan. Donc noon piiji ɗin quoi, ko vice versa. Donc noon mawɗo, bon courage mawɗo. Ok, jooni, piiji ɗi. Yilto ka suudu fa. En tout cas, toujours. Min déjà, hannde kadi kam mi on ɗo ko fii howtugol mi woni, ah. A hotay tun? Mi hotay ma. Attu woni ha décembre, ɗan naw moƴƴi. Subhanallah. Min ɗi piiji ɗi mi yiɗo. Ɗi piiji ɗi mi woni yiide ɗo décembre. Mawɗo ne hecci hanki. Anndi ko juuɓe njelo arani lan. Ɓe mi annda haa hannde sabu meɗen jooɗi ɗum. Min e gore jam meɗen jooɗi meɗen waɗde piiji amen ɗin mawɗo. Ɗon ɓe ari mawɗo. Annda e ciblaaɓe amen. Ɓe faala min memminde problème. Oh, mister, ɗum ɗon. Tano en décembre, ala na seli so taw quoi. Hey, yo, déjà taw ɗa anndi piiji amen ga. On a là. En noddindira. Merci, nani. Merci beaucoup. Merci vraiment. Bon courage, nani. Ok, ok. Ko muññagol fota ma. Oh. Yo Marama, yo Marama, mi hewtiti. Iyo. Omo kadi acce waɗon ɗum. Mi waɗata doy, iɗa nodda mi, iɗa foofa, ko honɗum waɗuma? Tension on jaɓi? Ko Rabiatu a kadi ari. Oh, oh. Konto woni? O yehi, mi raɗike mo. O yehi mo addi mbuuɗi, mi anndaa ko mbuuɗi million ji jelu, ko 500 000 ka ko jelu. O ko mi yettu ɗin mbiya mi soodi hannde kara ko mi puɗaaɗo. Te? O ji o yawi mo addi ne 500 000. Ay daɓu noɗi? Mi anndaa ko 500 000 maa ko 1 million. Mi anndaa. Jaɓataa ɗin mbuuɗi haramuuji. A jaɓay no ndaara ɓay tun ko mbuuɗi o addi wonaa problème o addi. A jaɓay no mbuuɗi ko problème dégage problème ko damal ma. Ko mbuuɗi o addi. Ndaara ɗi nafay no télé makko lekkele ɗa. Si jooma o yehi addoyi mbuuɗi, jaɓu. Duwanoɗaa mo. Allah. Ina nande? Bappa. Onon duwaɗo fewnude mo yo yaawa ƴettoya mbuuɗi ko nokkoy o mi anndaa ko mbuuɗi honno ngo ittoy. A wadda ɗin mbuuɗi o innola yo mi jaɓu ɗin mbuuɗi. Kono woni mo fewnude. Hey, sabu ko min numa ko ya jaɓu mbuuɗi. A sa ƴetti mbuuɗi, sey a soodi, en soodi lekkele ɗin ari a ƴetti lekke sandiki, ɗi nafi ka, ɗi nafaali, mi landike ma. Min mbuuɗi haramu nafataa. Wonaa mbuuɗi haramu. Min wi mbuuɗi haramu min nafataa la, mi jaɓataa bappa. Mi jaɓataa e bappa fayde. Eh? Ndaara iɗa mettinde fii ko a duwaaka mettuno fii. Jooma o yehi waɗoyi toon baɗɗe ko goonga moƴƴa ɗum no labaaka no kaani kan. Kono so waɗɗi mbuuɗi o joniima. Ƴettuɗi duwanoɗaa mo, so a duwanike mo no gasa Allah fewnante kala ko o jokki ko bonni ko yaasi toon. Allah itta mo e muuɗum, artira mo ko duwa wongol e liiñi on. Kono so o addaniima mbuuɗu a ƴettii a fiɗii mo mbuuɗi ɗin, a fiɗirii mo mbuuɗi ɗin, a yennii mo, a huɗii mo. Hakkunde ma e Allah, koko on no feewa. Wo noon ko ɓee ɗon mari ko wallitoo lan fii yo feew. Ya ƴettu ko mi woli kon waylita mani gansa. Ko ɓee ɗon mi mari ko wallitoo lan fii yo ɓiɗɗo an on feew. Yo ɓiɗɗo ma jiwo acce ka suudu ma na e dewgal o woni na golle moƴƴuɗo o jokki, a anndaa ko o jokki. O yaha o ƴettoya mbuuɗi ko o ƴettoya o adda o addana ma ka suudu bappa onon inno yo mi jaɓu ɗin ɗon mbuuɗi. Ee, bappa. Hey, ko min nan ma ya jaɓu mbuuɗi ko ɓay ya sella. Soodandi lekki. Yo mi maayu. Ɗum kan. Yo mi maayu. Min ya jaɓu ɗi goy. Yo mi maayu. Hay ɗin ɗon mbuuɗi mi yallike mi maayu bappa. Kan ɗo ha duwa ka maayo fen. Accitee lan fii Allah na. Ko seytinta kon welata lan fes. Yo, fanko. On anndi ko ɗum? On anndi ko ɗum? Mi annda. Ko min nodduno on ka. Allah waɗi min miɗo wiwde ko yo wallan fii yo feewu, na yo ƴettu, yo ƴettu e mbuuɗu ko ƴettu o adda. Wiyo yo mi jaɓu ɗin ɗon, fii yo mi soodu lekki, yo mi maayi. Ok, min kadi, mi wi, min kadi ko an noddimi mi aru ka. Min kadi mi ari, ko fii no moƴƴira noddirɗaa lan ka. Mi yewtike ma ko waɗeten. Si ɓiɗɗo ma on addi mbuuɗi jonniima, jogo ɗi duwanoɗaa mo, hara a huɗaali mo. Ko ɗum mi yewtata mo. Ma ɗum, ta jaɓu mbuuɗi ɗin fof, kono ta huɗu mo, duwana mo fa ñitorɗaa Allah, Allah itta mo, so tawi koko boni e woni e muɗum, Allah itta mo e mum. Ko ɗum min mari ko mi yewta ma. A faami? On anndi ko no? Mi annda. On anndi ko no? Ngun waaju mon ɗo mi jaɓaali. Waaju mon. Mi wi ngun waaju mon ɗo mi jaɓaali, bappa fayde. Ngun waaju mon ɗo mi jaɓaali. Anndi an iɗa mettu fii. Bappa fayde mi jaɓantaa on ɗum ɗon. Mi jaɓantaa on ɗum ɗon ka nano, mi jaɓantaa on ɗum ɗon ka ñaamo. Yo ɓiɗɗo an o yaw borde yalta yaa ɗaɓɓoya aduna wi aduna goo. O adda ɗi mbuuɗi ɗo wiyo lan mi yo mi jaɓu ɗin ɗon mi sooda lekki. Awa jooni yaha ne moɗon ko won to yaw ƴetton ɗin ɗon mbuuɗi limon dépense ka moɗon. Yeeya ɗaɓɓiton. Awa min o min mi jaɓataa ɗin ɗon mbuuɗi. Mi jaɓataa ɗin ɗon mbuuɗi. Awa jaka woɗɗaa ko itte ɓay koye mum. Sa yii ɗo wowlude. Problème ji ma hari ka. Ta waɗu lintendi ɗo jooni. Iɗa nande? Iyo, hey, mi yettike ma kono ɓe ala a jaɓaali. Kasi ko haccu ma non. Si jooma on addi ɗo mbuuɗi, ƴettu mo huɗa mo yiya so, ko ɓay tun ko so yalte la mo sina woni. Ko ɓay tun ko min jikki heɓi o. Wi'ete ko waɗi wo ko min. Kono ɗum ko woni waɗde ɗo. Wallahi billahi. Onon o arti. Hiɗo yeeso, hiɗon ɓaawo. Wallahi hiɗo yeeso, hiɗon ɓaawo. Parce que fii honno si naano onon o arti, on wi'ataano lan ɓiɗɗo mon jiwo, hara ko ɓiɗɗo mon.